محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد بمم يدي الله نيوك أحمدا ها جوي non gonɗen koye hello sappo e tati ngoga saado hanke en peccude hello goto won gol ɗo bindol ɓuttol ceerno wi ko sababu tarifi holko woni sababu mballitiimi mbindumi deftere nde mi haalno on holko duñimi e windude de deftere ceerno miijaaki taw fergo ko e nder lebbi sappo ɗi ɓe wondi ɗi kaaɗo haala ko ɗum ceerno haala fergo miijaaka taw woni ceerno wi ne jiirumi alhaji aali oɗo sifa ɗiɗo needi ɗiɗo waajuuji noone hirta ngal ɗo dental no weltinirta e no jeertinirta e oɗo sunna tan jiɗmi min ceerno miijimi e ɓerdam haanino ganndo e annduɓe kono noon gollirooɓe ganndal mumen taw ko ganndo nuunɗowo e tarih ganndo golliroowo ganndal mum kaaloowo goonga taw kadi ko ganndo mo ngannduɗaa nde jeeya almo haqiqiina taw kadi ko haaɗoɓinɓe yenanaaɓe haaniino on ganndo wallifaniima juulɓe ɓe deftere jogiimi on ɗon yela so jiirumi alhaji ali wi tan ɓerdam nde addi oɗo yela ganndo gollirɗo ganndal mum jenanaaɗo laaɓaaɗo haaniino o windani juulɓe deftere moftunde jangtewol kabaruji alhaji ali ganndo o wallifano en nden deftere o habra e deftere he min nusuihi wa taallumihi wa siratihi wa himmatihi wa siyasatihi o haala alhaji aali no feeñiri e aduna no mawniri eno ƴaftori eno o janngiri e yaadu makko sifa alhaali makko e himme makko e moƴƴude mo ngon diigu haqqilantagal makko ganndo o windana en ɗum kadara ma tayassarla e kala ko Allah newnanimo hen o winda kala ko newaɗimo hen kadara ma tayassarla ko min jogiimi ngooni miijo ceerno wi li anna tahlida akhbari l-kirami sabi saasnude habaruji tedduɓe yimɓe tedduɓe to Allah wona sabaru habaru maɓɓe saasa duumo ha aduna firto majjata saasnude ɗum fihi hayatul imani o wi limanagal ko hen wurata alhaji aadi noon koye ɓen tedduɓe jeeya saasnude habaru makko ɗum no wurna limanagal ko heen limanagal wurata wa suhulatu e nawagol iktida is sunnati saatude habaruji tedduɓe ko heen nawato ñeemtinde sunna lil mutaassi waɗande kay ñeemtinowo bihim e sunniyankoɓe ɓe wa nuzulul barakati wa rahmati ko heen kadi barke yurmede jippoto holɓe jippanto bil haakina yaakiitoɓe haaltoɓe jangtotoɓe li fi'alihim golle maɓɓe kala kaaltowo golleji moƴƴuɓe kaaltowo o barke e yurmede ne jippo e makko yimɓe noon haanino ganndo en dañino ɗum moni winda e gurdam alhaji aali sabi so windi wonata ko yaakiyima o daña oɗo barke e nde ɗo yurmede miijimi ɗum on ganndo sen dañinomo wa yafala zalika o golla ɗum so golli taw o gollir ɗum i'ana tan ko wallude lil mu'taqidi piɓɓo nde noon ɓeeɓaaɗi piɓɗo gonɗinoma jaɓowo ceerno noon Allah no wallunomo e ɗum cheikhuna alhaji mouhamadou ibn saïd ala mo yewi ala mo yewi ala mo alhamdulillahi rabbil alamin ceerno ko gonɗinowo ceerno ko piɓowo i'amatan lil mu'taqid taw o waɗiri ɗum ko wallude piɓɗo wa ihana tan kono kadi hoynude lil muntaqidi baɗowo critique andi fof yadata kiɓaɗo ceerno ma tan mana goɗɗo naɗamo critique ɗum noon hawma no gandirɗa ceerno ma no wayi senade no wayi labde e laɓɓinde jiya o no ustamo andi a haaɓe yimi haadino en dañi ganndo mo no winda so windi wonata ko walli piɓɗo o wonata ko hoyni bittowo baɗowo critique o
ويكون في ذلك خادما لرسول الله صلى الله عليه وسلم wona kadi kanko bindam ɗo e deftere o wona o gollani nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wona kadi o gollani walimu middil arifina ɓeydowo barisowo anduɓe Allah yettiɓe Allah waliyaɓe ɓe o woni Abil Faydi Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu so windi e gurdam Alhaji Ali wonata ko gollani nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o gollani Cheikhna Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu jogimi nder yidde mbimi ɗum ɗo fotani accirede ni ɗum foti tan ko windede joni noon beele mo jogori hebde on gandu ɗum o haalata ceerno wi falam ara ahadan mi ani hay goto tawajjahade himmatuhu ila zalik hay goto himɓe mum huccani hen ɓe mbaɗani ɗum haaju te noon o tawino toon anduɓe hay sen kalani inɗe maɓɓe won hen ɓe ganduɗa kanko e mumen gonduno ciloñ Alhaji Ali nawnoɓe ciloñ kamɓe gonduno toon te ko anduɓe caggal ɗum ɓe mbaɗi defte ha heewi ɓe mbaɗi kasidaji ha heewi kadi ko ɓen ceerno jofotono ko ɓen wiyano nde mbindu kono ɓen kuccanani ɗum ceerno wi mi yaadi hay goto na waɗi ɗum himmena huccani ɗum ثم إني رجعت من ذلك السفر إلى سيدي وشيخي محمد بابا بيتيلون شير بي الله ودي بتمن لي بسابودي ميرومي دونغو غسي ميروتي ما شيرنام angal tan wonno mi hooti ceerno am ko howo am ceerno hamme baba tan la cilon mi hooti ton kono noon wa qad rasakhat mahabbatuhu ay al-shaykh al-haji Ali wa mahabbatu zumratihi fi qalbi mi hootide o ko no ɓernde ko gaɗa cumi ɗum taw yidde Alhaji Ali o wi tabiti yiiɓi fuɗi e ɓerdam he yidde Alhaji Ali e yidde dental makko ngal sabi mi yiidimo e ngal ɗo dental ayani ceerno no haalanno o wi nde hooti hoore fonde o wi ko wasifaji Madina Alhaji naaɓe ngaratno e makko hay ceerno men ɗo no haalta mi jogui audio muɗum ceerno men ceerno Tijjani o ɗo no heewi ko haaldata ɗum ceerno mawɗo nde o hooti o haalanta affaire ko haalaka tawde kono nde o hooti nde ko ɓen o wirdittama fi daaɗe maɓɓe sawtu maɓɓe o ɓaar maɓɓe o ɗum arata e makko kanko ceerno mawɗo nde hooti hoore fo noon o woniri haw feri Madina Alhaji naaɓe o wirdittama fi mi hootide kono yidde ceerno o fuɗi e ɓerdam he e yidde dental makko oye ɗum waɗi wastazantuhu cakkitinimi ceerno hamme baba bi an artahina ileyhi ceerno hamme woni ceernam jangguinimi hokkimi sohnajo hokkimi lawol Tijjaniya andi oɗo jogui makko doore woni foof makko ala ko wawi wadde sona caggal yamiroɗo ceerno hamme mbaynimi ceerno hamme mboɗo yiɗi ferande Alhaji Ali wa askuna ma'ahu ɗuula umri mi hoddo e Alhaji Ali kattude gurdamam ha ɗo haɗa haali mbimi ni ceerno hamme li alla yafutani fi'lu sunna waqta fasadil umma addani mi ñaagade ɗum ceerno hamme ko beele taw fatortako mi gollude sunna sabi mi yaani gollowo sudan Alhaji Ali ni kanko sinci wuro makko ko no yiɗiri ni ko noon hoɗirte e wuro he belaɗe ngala pankare ngala ɗum noon hebduɓe gure goɗɗe weeɓani ceerno ɗum de addana mi yidde ferde gollude sunna taw fatortako kam wakta fasadil umma de leñol ngol bonata nde bonno e tan woppa Allah taw min kam mboɗo ga mboɗo golla sunna nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam mbaynimi ceerno hamme fa azina li fi zalika o sakkitimi o yamirimi wa hajartu ila Allahi wa rasulihi wa ilayhi ceerno wi peranmi Allah e nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam wa ilayhi peranmi Alhaji Ali caggal yamirode ceerno hamme joni ko men kadi en gari e fergo wata hejjin noon ko adine o ferta wona o haaldi o yidde makko e ngoɗela makko no yiri sifa o ni ha ni no ɗum ɗo windama waɗama deftere
hay goto huccinan ɗum o hoohi i joni noon arti mo haaluma sababu deftere nde mi dañi yamirore mi arti o wi walamma wasaltu ilayhi fariha bi farahan zaidan nde gartumi ko fergo alhaji ali welti am ko ɓuri ko weltino rawani kam aduna kon ko rumde hande ron garmi ko fergo weltare mawde zaidan ɓeydide e weltare rawani nde wa rahaba bi waj'alani min khassati ashabihi o bisbi kam o ɓaddiri mi hoore makko o waɗi mi jeeyami ko e ɓurɓe heerade wondiɓe makko wa dammani tahta janahayhi o ƴeftimi tan o takki e makko o wi no ndiwri ni no ndiwri woforto toppimum ni alhaji ali wofori kam noon ceerno wiino wa dammani tahta janahayhi alhaji ali woofi kam ceerno wi astawdi'u llaha hadihi lmahabba wi e allah mi resni allah nde ɗo yidde nde yidde nde alhaji ali yiɗimi wa allah bonnu ɗum ko allah desnumi nde ɗo yidde astawdi'u llaha hadihi lmahabba ثم إني لما مكثت معه أيضا مدة يفيدني بفوائده الجمة وألتقط من بعد فرائده المهمة ceerno wi joni kam mi ari mi feri mi tabiti mi jooɗima ñiibdume alhaji ali summa inni lamma makastu ma'ahu aydan min ceertata ɓiɗen tan gondi min gondi mudda tan dumunna yufiduni omo naftami bi fawaidihi e fayidaji makko o haalnami ko heewi fayidaji makko aljamma pattam lamiji ɗi wa altaqi ɗum oɗo hocca min ba'di fara'idihi joga e konguɗi makko telɗuɗi ɗi ganduɗa nanete tan ko e hono makko en waɓe no makko en konguɗi makko pattam lami telɗuɗi almuhimma kimmuɗi min certatamo ɗo heɗomo hatta data yawmin tan ha won e ñalowma tan kadi aadat ilayya arti e am tilkal umniyatu oya gooɗeela mo gooɗanomi rowani o no foti wallifeede e mum deftere gooɗeela o arti e am mbimi ɗum ɗo accirtaki ni ma o ko ma winde e makko deftere gurdam makko sabi ma waɗan nafoore tagore nde fof ceerno wi wa sirtu la aqarru laha qararan woni hankadi lonko mi deeƴi mi deeƴata haqqilam fo sagi ɗum ɗo ko ma tan winde accirtaki ni taw ko kabaruji ni tan ta haaltude tan kaari wadde ɗoma ni alhaji ali feri waɗi ni taw windaka yim ɗum wonata o hankadi woni mi deeƴata haqqilam fo sagi hen li shiddati ta'alluqi qalbi laha walla qalbi biha ɓernam nde no saŋi e oɗo gooɗeela waɗi feede makko deftere fa qultu in lam ara man yata'arradu laha fa qultu in lam ara man yata'arradu li hada e jaafoɗon en kaalaɗo joni gonɗen koye hello sappo e nayyi joni koye hello sappo e nayyi gonɗen ceerno wi mbimi e hooram so tawi mi yiyani kuccanɗo ɗum sabi anduɓe nan ɗon wawɓe windude defte mbimi joni kam haade allah artiri kam te hankadi komi garɗo tabidde kaddi gurdam joni kam so mi yiyani kuccanɗo wallifade e makko deftere min mi huccanɗo ɗum ceerno wino mi felliti pelliɗo anani fa ana ata'arradu lahu o wi hehe min Mouhammad Seyid mi wallifo deftere eyo mo yankintoɗo no haaldata wi wa amantu nazara fi du'fi bi illati ma hafiztu min qawaid al-i'rab wa lam ashrab sirfa at-tasrif wa la haqqaqtu daqa'iq al-bayan fa khiftu an akuna muta'arridan lil fatihati mbimi so hay goto huccanami ɗum min mi huccana ɗum mi felliti o wi pellinmi tan noon kulmi tan noon mbattumi haqqille miijimi loore am sembe ala ko nden mi heewani ɗum noon ko yankinare o haaldata ɗum wonanimi kulol sabi sa woni ballittoɗo defte koma mbawa nahaw mbawa sarfu mbawa bayan ɗum o haali ɗo
o min no mi anda dos ira mi wawa nahwu mi wawa tasrif mi wawa bayan teɗe gande tari sa wawaɗe a windata deftere min no mi wawa nahwu mi wawa tasrif mi wawa bayan mbimi hehe kulmi noon wonnanimi kulol mbimi ha mi jogori fawde hooram gacce mbimi noon an akuna mutaarridan bil fadihati mbimi he Mouhammad Saïd a jogori fawde hoorema gacce binda deftere te deftere ko namdi ko e gandal ɗum ala ɗum a jogori fawde hoorema gacce kulmi ولكن تذكرت مكان حبه للسنة وشدة هيمانه في حب أبي الفيض أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه وأيقنت أن كل من سعى في خدمته لا بد أن يمن عليه قاسم الفيوضات بفيض العلم منه فتوكلت على الله وكفى بالله وكيلا ay tagal lukurol ngol hebti kam Allah walli mi ciftormi tan ciftormi alhaji ali no wayide sunna sabi mi meeda yidoro makko ni to bangi sunna ciftormi o no wayide sunna ciftormi jilli makko no wayi jaalade e Cheikh Tidiane hanke en kaadim dum o alhaji ali no yondini e Cheikh Tidiane ga kala ceerno goddo jiimi no wayi yidde sunna jiimi jidde makko no wayi folde mo no foltimo yidde makko e Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu dum ciftormi dum kan non jenanami en ngari e hello sappo e joyi ceerno wi jenanami kala dariiɗo e gollande alhaji ali mi ittisinani kulla man sa'a fi khidmati kala dariiɗo e gollande alhaji ali o wi ɗum dogirgal ala sikke ala Allah feccowo annoraji o ma feccanmo annore ha timma kanko dadi gollande alhaji ali Allah feccana mo annore lowa e makko annore lowa e makko gandal ko yiɗi haalde fo o haala ko yiɗi windude fo o winda ɗum ciftormi ɗum sabi yidde alhaji ali sunna yidde mo Cheikh Tidiane jenanami wonde kala dariiɗo e gollandemo Allah moƴƴo o ma Allah moƴƴanmo feccanamo annore lowa mo gandal o winda kala ko yiɗi windude o ɗoni fatawakkaltu ala Allah mbakkilimi e Allah nangumi e Allah mboylumi alhaali o e Allah wa kafa billahi wakila Allah noon heeɗi boylaɗe mum alhaali ko Allah jakorima kono mbiɗa andi mi wawa o wiiri noon ceerno wi wallahu almas'ulu an yaj'alahu amalan maqbulan indahu wa inda ibadihi almu'minin wa an yuyassira li itmamahu ala alwajhi almaqsudi wa rattabtuhu ala mabahasin wa samaniyati abwabi ceerno wi ko Allah noon ñaaga ko Allah woni ñaagaɗo min ko Allah ñaagimi yo wad deftere nde ko golle jaɓaɗe sabi ko andiyam laaɓɗo gonmi windirde deftere nde mboɗo ñaagi noon ya taw ko golle jaɓaɗo ɗe Allah golle jaɓaɗe ɗo Allah ɗo jaɓeɗo Allah ɗo jaɓewa enda ibadihil mu'minin ɗo jiyaɓe Allah gonɗini weeɓani kono kam ceerno ñaagima ɗum Allah yo Allah jab jiyaɓe Allah ɓe jab ñaagima Allah yo Allah newnanam timminde deftere nde alal wajhil maqsudi eno paandorimi ni no jiɗirmi ni yo Allah newnanam noon ha yetto e dow jam o juɓɓimi deftere nde noon mbanmi deftere nde ko daɓe jeetati ceerno haali gonmi hen ko daɓe jeetati e mabahas nokku ɗo wittoyte ɗum jiiɗa e dame ɗe sa yiɗi wittude jaaha e on page ɗen kelle bitta toon holko woni sababu jinnirmomi izzuddini mi haalanma dalilam ko mbimi alhaji ali ko diine tebbirimo ɗum woni deftere he mabahas o so ɓenni ko dame jeetati allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam فاتحة صلاة الفاتحة فاتحة صلاة الفاتحة لله رب العالمين محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلم
جالي إنو كريد بمم يدي الله نيوك أحمد